balaji ala eɓe jeeya ko ganduɗa min mi sikkanno ni kamɓe maɓe ɓuuray ɗum mais Allah hoddiri ils étaient obligés ko tubabe wiyata ko ils étaient obligés de se sacrifier en fait pour galle mabɓe par ce que kamɓe gonno gorko premier gorko galle mabɓe ko heddi ko fof ko rewɓe ko miñiraɓe donc il fallait que kamɓe ɓe goppa jangde nde pour ngala ɓe jeeyoya walla mbaɗoya ɗum pour yawa addude kalis pour walla miñiraɓe mabɓe. est ce que a yiyani ko way noon ko heewi ɓe ngannduɗa sukaɓe jannguɓe jaha keɓa bac walla keɓa brevet tan sabu yumma walla baaba walla baabiraɗo on ko dañi ko adde galle walla yumma sabu tampude cuulo ngala ko ñaami heɓe darni ɗon jangɗele mumen ɓe janngoyi ɓe natti janngude batti yeyoyde walla wadde siras walla ɓe ɗanni paye e nder ladde yiyati ɗum ene heewi e nder Afrique. ne heewi par ce que surtout kadi ɗum ko no heewiri so woni galle mo ngannduɗa an woni afo galle an woni gorko joni to galle ma yumma liggaki bamma liggaki a yiɗata jooɗade tan aɗa janggoya yimɓe ne toktoma kalis aɗa janggoya par ce que koɗɓe Dakar foof joni ko université UCAD janggoyta université Cheikh Anta Diop te ko passe woni muusi il faut daña chambre ɗum ɗon foof sa ala neɗɗo balloma nde kokkuma kalis aɗa ƴette passe aɗa yaaha wawata yaade ɗon so galle ma ay goto liggaki ay goto ala mo wallude balloma a wawa continde après il faut goppa liggoyɗa maçon walla liggoyɗa ko ganduɗa après ne wawi addude kalis pour ñamminde galle ma par ce que jangde kadi pour mbaɗa ɗum il faut hakkille ma deeƴa so hakkille ma deeƴani a wawa janggude aɗa jangga joɗɗa e galle ma aɗa jangga wattaki ala ko ñamda ala ko ɗum hay sa yiiɗi janggude hakkille ma jaɓata ɗum. eywa ɗum noon Alhaji Mamadou Moustapha hande a yettimo musidɗo e baɗiraɗo haala ka o haali ka mbaɗa andi kadi hawa wawa foftade seeɗa yiyan min kadi Amadou Coly Sall pawanama o daña no foftori hade min jokkori yewtere nde Alhaji Mamadou Moustapha Sy to Belgique. mi ko foowe maga jaabi wuro Mamadou Baydi sallitama ceene ɗine daneje ndundaɓi wulkori tello yimi ko yero bonata ko laagal timboy jeejeji on kono wime robo gere bamsinno ngalle bogjal banu zeydi mbamane jaɗen ko waali wuro tule buubu ceene ɗime daneje barkey woni wargo ma Alhaji Samba fimi alamma bam ganame jeegoyno so tule fini sabule mi yajjitaani wulkoli kono raani haalanaka Allah jaarama billal birama jina joorama Alhaji Mamadou Moustapha a jarama annene kay min mbima annene kay a jarama kanko jimoɗo Amadou Coly Sall yo Allah yurmomo yaafomo wonnoon ndeysan neɗɗo ko waɗi aduna mum fof ko cimtul e kamɓe ɓe daranimo pinal ɓe daranimo ɗemgal ɓe daranimo fayidaji e ko tawno e nder Fouta hanki nde ɓe goni e Fouta nde on saaha Fouta ne fuuti tigui rigui saabu yimɓe ne ndenda ene ñamda ene jarda ene gonda hay goto yoolata ko nder ladde kala ɗo neɗɗo yeehi so ɓooyi so nani ɗiɗo jimɗi walla siftori ɗeɗo jewte artat e wuuro muɗum ɗum min mbima a jarama Alhaji Mamadou Moustapha annene kadi a jarama ha hande de Samba Kane ko an en jokkat ɗo hande min cifta noon tan Samba Kane jeeya ko daabi odeji mawni ko Dakaru ko ɓi Seydou Mamoudou Kane ha mbawan famɓe wono Sambaji ne keewi ewa Samba mo nafata o noon o heewani so Samba jibinama tan heewi ko nafde ɗum noon oɗo Samba ne koye nafoji heejiya Samba duttoɗen kadi école ma primaire
holko adi waddema marqué école ma prière yiyati won muuse ɓurno toppitarema toon wadde e muuseji jannginoɓe ɗi hole mum ɓurnoɗa horsinde mo ganduɗa wona piyowo ko bawɗo jannginde taw kadi jogui jurmi sukaɓe yiyati ɗum ɗon ne woodi ne woodi par ce que min primaire am mo ɓurnomi horsinde hen wonno goto madame Keita kanko yimɓe fof a yiyat a sikkat ni sukaɓeɓe ne jawimo te wona ɗum par ce que classe makko yimɓe fof pijatno jala kono classe makko ñande fof kadi c'est des classe mo ganduɗa kanko addano résultat e moƴƴuɗi par ce que o funtidatno e sukaɓeɓe o fiyata mais yimɓe fof ko classe mabɓe classe makko tan jiɗatno wonde te encore omo joguino goto des compétences ganduɗa hay ko gonɗa cukalel fof omo wawi funtidemo ha ñanga joni ko heewi ko de mes autres classes minen galano ɗum par ce que après sa janggani a fiyete c'était la seule condition en fait yiyati nden so tawi yimɓe jangge Qur'an wiyama o ko ceerno ma neɗɗo so ɗannima ma artugama hay sano ya salmina ceerno ko ɗum goro mum onon jangguɓe école yiyati won muuse yiɗi ciftoto ɗon nde ganduno souvenir joɗɗo no wonno hakkude moon jehon ɗannoɗon walla mbaɗon réussir garton jiiloɗo ɗumen ƴeewon origine mumen garon salmin ɗumen ganna mbiyama aha min de j'étais ton élève Kadia mi arti yiyati oɗon mbaɗa ɗum yiyati wona muuseji ma jangginoɓe walla professeur ɓe jiitiɗɗa caggal nde gummiɗa toon min guila nde garmi France franchement mi waɗani mi dañani wadde ɗum par ce que mi rutaki tawa encore mais nde gonnomi Sénégal nde puɗɗimi liggade Sénégal min mi rutta toon e goto professeur am mo ganduɗa ko kanko nde gonnomi collège nde kanko ɓurno kam markude kanko wonno kam monsieur Ndiaye wiyeteno koɗi amo 6 Guédiawaye chaque fois mboɗo yahatno galle makko hay nde o yeehi voyage nde min saaha fof somi ari toon mi yarat galle makko min e joom suudu makko ko mbiyannomi ni ñande fof mbiyamo goggo mais ñande fof galle mabɓe elle ni ko toon kodmi tellement que mboɗo aranno toon no fewi par ce que mboɗo horsinno monsieur Ndiaye par ce que monsieur Ndiaye ko gandumi ko fof ha to kemmi ɗo fof so c'est grâce à Dieu et après grâce à lui ewa ɗum noon Samba Kane joni paaɗen koye Sadio Diaw hawnaki mbawi jokkodir ɗo henna seeɗa Sadio Diaw annene ar min mbima ha hande ko an e Samba Kane kono sehilaɓe kadi onon ɗiɗo fof kono jangguɓe ɓan andi no fuɗɗori e école aji primaire ni tan seera tan an gummiɗa ko Kolda ko wuuro Mango kadi ko woɗɗitimo Dakar hawnaki yimɓe mum ɓuurat famɗude seeɗa min mbawi ruttade primaire ma kono no holno mbaɗirɗa an Samba hono diplôme mo jogui o ko hono on joguiɗa holne mbiyaɗa a dañi bourse ha garo France holno mbaɗa nde garɗa e ndiɗo leydi holno jiiru hol kadi foof hawdema ɗo ene ndiɗo leydi hol fof kadi ko welma hen yiyati aɗa yanana ka garɗo yiiɗe aɗa jangde yiyati ko woni ɗo ko a yiyani no homtuma walla no jogori wiide no bonna jangde ma holno jiiruɗa nde gummotoɗa Kolda aɗa wayno yumma e bamma aɗa wayno jiɗi hen e éléve aji ɗi janggittuɗa wiidema aɗa ya France nde keɓɗa on bourse nde jiɗɗa arɗa hol bel wette mo keɓɗa e holno weltare mbeɗa bisimilla mi salmini auditeur ɓe radio Kokoriko ko Sadio Diaw jibinande Kolda Fuladu salmini noon fof kala to gon ɗon jarama Thierno question ma weltima hen ɓuyi hande kemmi bourse ɓe mbiyami heeɓi bourse ko weltare wonno mawɓe am belti nenam welti baba am welti famille o fof ko ɓe beltinoɓe kono komin ɓurno weltade so komin immorono bindi mi yaha école komin ɓaganno le coup de cravache komin ɓaganno fof donc ko weltare wonno weltare mawde nen baba mawɓe am belti buy ko weltare jibina cukayel danna ne'a ha joom on heɓa bourse yaha janggoya leyɗe tubaɓe ɗum ko weltare buy wonno aw ko kammi bourse garmi Paris ko ɓuri kam wadde marqué ko par ce que sa woni Afrique a woni Sénégal yimɓeɓe presque calmodirat salamu o a yiyan neɗɗo tan calminamo mais ɗo ko jettimi ɗo hay goto salminta goɗɗo goto ɓe jokki haaju mum yimɓeɓe fof ɗo kawji kala mo jiiɗa ne hawji donc ɗum ko waɗi kam ɗum ko wat kam ɗum iɗi kam wadde frappé et deuxiéme chose ko waɗi kam marqué ko no ɓe daɓɓiri en tubakoɓe no daɓɓiri en banggue développement investissement ji ɗum kala ko ça m'a beaucoup frappé
minen ko Kolda min jimia. Kolda ko wuro mango enclavé, c'est très enclavé, donc jimina ɗa ron ngara janngude France et wodi différence molanaɗo contraste wodi différence molanaɗo, donc on différence forcément waɗama marqué boyi. joni noon a yii nde gummotoɗa Kolda nde no mbiɗa Kolda ko waɗa ko enclavé ko gonga woni koye nder Casamance eɗen gandi ko heedi ko to banggue Gambie ɓuuri takkade ko guure biyeteɗe bagadaji en ewa oɗon banggue eɗen jalna ko fulɓe ɓuuri toon hewde ɓe goɗɗani wuuro ngo wayi wadde populé fulɓe kono weeli gara waɗiri populé fulɓe ni ɗum ɗon noon a ummima toon contraste mo jiiɗa o hen sahaji saɗa ummono ni Kolda yaade Dakaru madama mbaɗa ñalawma e feccere walla jamma e feccere ewo te tawa ko oto baɗɗo yimɓe ha heewi tawa kadi oto ko kiiɗɗo nde garɗa ga hollo e banggue transport hakkude Kolda e Dakar walla hakkude ngoɗo wuure goɗɗo hol différence mo jiiɗa ɗon guila e train ngaji mum ha e motoji mum holno miijoyɗa? eyyi ko no mbinomami nane ni ko ɓen daɗi en boyi par ce que minen somin gimmorono Kolda pour min jaaha Dakar ko min gimmorono ko 4h du matin min ɓaganno 7 place min jimmo 4h du matin si min jettima Dakar il faisait 15h le lendemain, donc ko ñallal e feccere ñal ɗum oto doganno joni men gari ga France ɗo a waɗat 30 km a yiwat ɗo par exemple Paris jaha Marla Vallée, c'est 30 minutes de voiture, c'est 30 km, mais ko 30 minutes batta tellement c'est les infrastructures qui font la différence. Gimoɗa Kolda jaha Vélingara wala jaha Bagadaji, tu fais 2 heures de temps, 3 heures de temps, 4 heures de temps, parce que les voitures, il n'y a pas de... Taburani 15 km. Taburani 15 km. Joni, do ay morodo jaha mbara 30 km, c'est plus rapide en fait. C'est plus rapide, donc c'est extrêmement frappant et ça montre la différence entre un pays développé et un pays sous-développé. C'est ça qui fait la grande différence. Kono an fo wonde cukalel Sadio Diawo anani indépendance Sénégal wala mo gila 1960 gila 1960 on mbaɗi indépendance o ha hande keɓɗon bourse ji mon ni yati leydi wiyani heeɓi indépendance du Sénégal won différence mawɗo walla won darde tinde ne jiiɗa e mabɓe ha ko an aɗa wiya aha ɓe goni koye développement moƴƴo ha mbawa sernude ha mbiya aha ko indépendance ni ko gonga kono ɓe puɗɗimo no moƴƴi yati jiiɗa ko Sénégal ne fuɗɗi walla ne ummi walla koɓe mbaɗi koko way kono e hunde ni walla Kolda walla Vélingara way kono koko yejjitani holno mbawɗa sifrade ɗum? Indépendance mboɓe mbira o indépendance ko inderan pour min à mon avis miijo am indépendance Sénégal ko inderan on ɗo par ce que so a laari banggue ɗe foof dans tous les domaines ko tubakoɓe mbatta en dicté. Exemple, Macky Sall ari ɗo, Macky Sall acci CEDEAO Afrique, CEDEAO ko ɓe kalduno ko ɓe woni haaldude ko monnaie unique pour la CEDEAO. ɓe gari Afrique mbo ari Macky Sall ummima Sénégal ari ɗo face à François Hollande mbo yo franc CFA ko monnaie poɗaɗo gardede CFA franc CFA, donc ko ɓe kaldiro mbo ɓangi avion mbo ari ga mbo haali le contraire, donc ɗum wona indépendance, ɗum on est dicté de partout, c'est pas indépendance ko mo o tan won ɗon. C'est les pays africains, c'est des pays qui payent l'impôt jusqu'à présent à la France. Les tirailleurs sénégalais qu'on dit, les tirailleurs sénégalais comme Mamadi Amen ngari ɗo mballi France contre Hitler, c'est en 2016 qu'on va les naturaliser français. Et pourtant ko yimɓe qui se sont battus ici pour les Français aujourd'hui, qui veulent nous chasser de ce pays. C'est ces gens-là qui se sont battus, et ces gens-là en 2016, un siècle après, en 2016, les Français dit naturalisation française. Donc, franchement, si on était vraiment indépendant, tout ça c'est des choses qui pourraient nous rendre. Donc indépendance Sénégal, indépendance Afrique, juste le nom qui est là. Il ne les rend pas. Au fond, on n'est pas indépendant du tout. Parce que ça arrive bagné des faux, que c'est les blancs qui nous dictent.
mi faami orientation ma kadi mi weltima mbaɗa andi ɗo paaɗa to e to ko jannguɗa ko kono kadi a holli kam lawol ngol mbaɗo mbawa wahlitade bon an ka koldanajo te hande haɗa ruttima politique a haali français fa ono makki yaltiri hen te aduna o fof ɗiɗo du fof goto fof ne yi hebde mone mum Mauritanie